ɓamta hande mbiɗa manta ɓen dariɓe dadiɓe gondi ina momta hewriɓe jingol beele leñol mum yenne ɓamta ma Allah yoɓonta yonta koɓe jontidami kolliɗmi gonka ngam yo mbawa dadade huccu munen jolta jam wonta ko bonno fewta nden tan beele caftan caɗele men ɗe caɗele kodde hakkillaji kanti miijoji men wonki e mawni kinaare sari dente men dande kala yalde en hande keɓi gueɗal nde ɓe teeli fof ɓe gona e jalde en hay ɗum en donkimi yo mettu en sendenaki maɓe jittu en ɗum ko ñaw gardigo e ñabbuji men ɗo to neɗɗo añani neɗɗo ha yeeni fittandu ɗo to basal hadi neɗɗo hebde teddugal e nder gendi mum pulaako natti hedditirimi inde kame jettode mum pular ko ɗum demgal dimal wadde jeyɓe ngal yo jewdugal tinno e ɓurnude ngal jogo jorte e dandude ngal ƴeewi to jeyɓe ngal mbi kerti haalde ngal jiiti hen koye munen cikki ene jeeya e ko ɓamtata ngal taw noon goni koye ferkude ngal lelni ngal goni e perkude ngal jejjiti ñande ummital ko kangal woni jewtirgal moƴƴi kame bondi ko kangal woni jahtirgal wadde so pular wonno kanga mami tan mi waɗa ɗum cikkorgal so arino bagine mami ñootgal mi ñantoro mi ƴeewa pular kene ɓamtoro on bange mi abboro leñol ko ɗum ƴiƴam ɗemgal wurne to wurde ɗum noon yo wur haaloɓe ngal ko Abdoulaye ma mbiya giɗo pular ko miijo mum kuɗol mum kadi ne ko sawtu mum ɗum noon yo Allah holli en gongol